acca yeɓoɓe Dande ma en fo comme ni no jirɗon ni ko ɓe mi ganduɗa ko AIC mo Halwar kamɓe gooni ɗo yeeti donc aɓe mbaɗa préparé premier match mabɓe to banggue hande hakkude mabɓe AIC Darussalam ɓe mbaɗi ko mayoji ganduɗa ko rouge blanc kono ɓe mbaɗi bolson ngaji zone donc ko AIC Halwar kamɓe jirton ni kamɓene ɓe gooni ko waɗa préparé gam premier match mabɓe hakkude mabɓe AIC Darussalam champion en titre kamɓe pottata e AIC Halwar taw ko premier journée to banggue zone mujum hitande ujunnaji ɗi e nogas e nayyi woni 2024 donc ko ni no jirɗon ni ɓe gooni koye wadde préparé donc nanɗon ni no jirɗon ni ko kamɓe gooni ɗo wadde préparé kono joni joni so Allah lamɗo jaaɓi ene jaari siftanode noon e nde ɗo hitande ɓe mi ganduɗa ko AIC Halwar ɓe gaddani to banggue kadet to yeyte donc ɗum saabi match mabɓe kadi wawani yiyede ñalawma hande o donc joni joni so Allah lamɗo jaaɓi min jaa toon to AIC Darussalam ƴeewen kamɓene holno mbiɗa préparé oɗo match mo ganduɗa ko hakkude mabɓe e AIC Halwar ko noon tigui yeɓoɓe Dande ma en fo ni no jirton ni ko AIC Darussalam woni ɗo yeyde donc ɓe mbaɗat préparé ko match mabɓe hakkude mabɓe Halwar no jirunde ni joni joni Halwar ene waɗa to banggue sfma aɓe gulna ɓalle mabɓe ko yiɗi pottitangal ne fuɗɗo donc ɗo joni ko AIC Darussalam ɓe mbaɗi kadi kono ɓe gowno wadde ni en zone noir ko ɗum woni ko couleur mabɓe mo ganduɗa moɓe ɓuuri anditirede kamɓe ɓe ɓe ganduɗa ko AIC Darussalam donc champion en titre ene jaari siftorde kamɓe gooni double champion en titre taw ko ɗo e zone mujum donc hande kadi woni premier mabɓe match taw ko édition mo ganduɗa ko 2024-2025 donc ɗum ɗon e jaari wattude haqqille no fewi no fewi taw ko hande woni match mabɓe mo ganduɗa ko match gadiɗo hakkude mabɓe AIC Halwar donc eɗen gandi won wonnoɓe ɗo hewɓe rawane kono ɓe jiiya haɗo hikkaɓe paye équipe ji koddi kono won woɓɓe kadi arɓe ɗo yeyte donc ɗum foof hande men jiiɗum e nder terre o so Allahu lamɗo jaaɓi donc kamɓe AIC Darussalam kamɓene aɓe mbaɗɗo heblo mabɓe to banggue pottital gadigal 1 donc ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi ƴeewen holkoɓe jogoɗo waɗe nder terre to yeyte donc ni noɓe keblorto ni so Allahu lamɗo jaaɓi min dusodiri hen ha match o gasa onoon yeɓoɓe Dande ma en fo haydara humpata moon kala no pottital ngal wawi yawrude ko noon bandiraɓe yeɓoɓe Dande ma en fo en gari e deuxiéme match tawi kadi ko premier match to banggue groupe B o ko hakkude ɓe ɓe ganduɗa ko Halwar e AIC Darussalam donc kamɓe gone fottuɗo ɗo saaha ni no gonirɗen donc match o joni fuɗɗo ko une minute de silence ɓe goni wadde han donc ni no jirton ɗumi ko une minute de silence tato banggue arbitre o woni ɗon trio arbitre o woni oga banggue ko Ousmane Mamoudou Diallo kañum heedi oga banggue banggue mo ganduɗa ko banggue ñamo banggue nano woni toon ko kaalidya arbitre central woni toon ko mo ganduɗa ko Ibou Sarr arbitre mo ganduɗa ko quatrième arbitre o woni toon ko o mo ganduɗa ko Mboyle Ndiaye donc match o fuɗɗi ene wawi wi tan koye une minute de silence wona donc ɓoyata match o fuɗɗo arbitre kañum dari ɗon ekipaji ɗi ne jirton ni Halwar waɗi ko rouge et blanc ɓe ɓe ganduɗa ko Darussalam kañum mbaɗi ko zone noir noɓe gowi waɗirde ni kamɓe ɗin foof goto men foof nono wowi waɗirde ko noon tigui woni no waɗir donc une minute de silence gasi donc machallah joni joni pottitagal fuɗɗo arbitre o kañum woni ɗon Ibou Sarr kanko dariɗo balɗo tottirde coup d'envoi ko AIC mo Halwar zouraji nanɗon dogane ne coftino ɓalle ɗi donc AIC Darussalam kañumne hono noon ɓe goni e waɗirde donc coup d'envoi o joni joni so Allahu lamɗo jaaɓi numéro 3 mo Halwar ko kañum jogori tirde ballo donc arbitre nan haalda e gardien ji ɗi mbaɗa pari donc gardien mo Halwar o no haaldata donc wiɗum mbaɗa pari donc gardien mo Halwar ko on tigui o haaldata wiɗum mbaɗa pari to banggue gardien mo Darussalam donc match o fuɗɗima coup d'envoi e équipe numéro 3 mo Halwar kanko tottirta coup d'envoi o tiri ballo directement ari e défenseur uji Darussalam attention ballo 6 mètres tous AIC Darussalam kamɓe giɗi dañde duse pottitangal ɓe tottirimo to banggue AIC Halwar ɓe keeɓi ballo AIC Halwar numéro 5 AIC Halwar kanko tottirde ballo oga banggue beele mo heeɓ numéro 11 o heɓani ɗum ari koye directement koye numéro 4 mo AIC Darussalam AIC Halwar deuxiéme match tawi koye journée o to banggue senior o enen gandi kadi o zuɓi ɓe ɓe ganduɗa ko duppo kamɓe lappi ɓe ɓe ganduɗa ko base tawi koto kadi to 1-0 senior o 2-0 oɗo saaha ko troisiéme match gonɗen tawi ko premier match groupe B wonde de Halwar e ɓen ɓe wiyeteɓe AIC Darussalam donc nanɗon numéro 10 uji ɗiɗi jiyton ɗi ko numéro 10 mo Halwar e numéro 10 o Darussalam kamɓe gooni ɗone donc attention holko jogori wonde Abou Doucouré kanko ƴetti ballo woni gardien bittu mo AIC Darussalam kañum ƴetti ballo beele o dagasa ɗum o tagisi ɗum nder ballo ari directement e numéro 11 heɓani ɗum numéro 11 Darussalam heɓani ɗum numéro 13 mo Halwar kañum woni addude ballo gam o waɗa ɗum tous donc Dande ma info tawi ko ɗo e sar colonel Mamadou Oumar Simon Diouma tawi ko premier journée taw banggue nevitan zonal zone mo Diouma donc ɗum ɗon ne kadi 2024 tawi ko ɗo e jumɗonde machine toro o aysat colonel Mamadou Oumar Sy match o jokki
wala ni ni jirton ko match Daru Salam e Halwar. Daru Salam Halwar kanyu wadi moni 1-0 odo sa Daru Salam kabe dañbe penalty be dañi tira dum ko Aynine Sow mbele ma won égalisation wala wonata en tout cas ko Aynine Sow wati face à face e gardien bit mo Halwar donc en tout cas match wodi koy deuxième mi ta wona jewe non holko jogori kewde do yere mbele ma dum won égalisation wala ala gardien o yeltinat ballon wala o tira dum rewa côté en tout cas hunde le nandon donc yebobe tane ma info ngone ko sar kol nen momudou mar simu djuma aynina wala si aynina yatri tiagal attention aynina sowa aynina so tiro marki égalisation pour Daru Salam Daru Salam be badi égalisation akune mabbe AS mo Halwar en tout cas aynina so ko kanyum tiri penalty marki donc do sar kol nen momudou mar si to ngone wada wiswisa yimbe be njaltani to bangé sado en keddido sar kolnel momudou wasi ngam yebde match mo ganda ko match premier journée tay ko match kadi gadida groupe wa bo taw ko akunde AS Halwar et AS Daru Salam en tout cas hande woni match mo ganda ko ouverture bo yani ko ganda dupo be lapido base tay ko didi endiga to bangé senior to kadi obe lapibe ko didi e gotel endiga donc match joki Daru Salam match joki maté Halwar mabé ke balo attention Daru Salam kambe jogi balo Daru Salam contre attaque Daru Salam kambe jogi balo Halwar heptidum en tout cas match on nan joki ando yesar kolnel momodou mar simu njum